Assalamu alaikum musidɓe tedduɓe. Hande waɗi duuɓi 3 pawɗi ko gummanimi jeytaare Worgo leydi Moritani. Jinnoom ko qiimen liggey baɗaɗo gille fuɗɗorde nde noon gille miijo are am 2009 mbeɗa anduno yimɓe ɓe jaɓanani ɗum sabu natti gonɗinɗi koye mumen. Sa ɓooyi fiyeede daseede taccineede wareede so ɓooyi tan cikkatama raw baɗɗum ɗin bonandeji fof kañum ɓurma, kañum ɓuri downeede an ma raw waɗma windeede tan yo mettima jowondir keewa adunuma herƴe metta. Ɗum noon eɗen ganduno yimɓe ɓe mbawata gonɗindi in mbawi dañde leydi taw ko kañumen ɗowata ndin ɗon leydi geɗe mumen fof arte e juuɗe mumen. On ko 2009 ɗum waɗi moftuɗen miijo ngo ha 2020 nde 2020 ari nde taw hanti toñange nge fakiti ganduɗen hanti ngal ɗon damal tan woodi puɗɗen yortade tintindi yimɓe ɓe en jalti he batu ɓaleɓe wiyoɓe Moritani ko hoore wotere feccetake. En jalti he ngunɗon batu Moritani foti tigi feccede. Bindi ɗen kayit leydi ndi yo fecce kayit o haɗa neɓe kaɗirni kayit o ni ɗum rokki fayida ko winda ko yimɓe fof jiɗa andu holko waɗi soldateɓe kadi on ɗon kayit. Nde mbiɗen ndi yo leydi ndi fecce en kuɗama hen en ƴettama hen enen tan noon enen tan ƴetti on ɗon miijo eɗen ganduno noon yarat ma en tel kono hare noon wayata. Limor fuɗɗorto ko goo eɓe ndewi hen eɓe ƴatto eɓe kuɗo hitande caggal mum ɓen ɓo ɗemɗe cettade kañumen garti namnomi keeri tekruur ɗo ndewata firti miijo ngo fuɗɗima layde ina yaara noon ha mbiɗen 2023 o eɗen mbawi wiide miijo ngo yaaji tekruur inde mum yeehi Dillere makka inde mum yeehi min kam indam ko yaano gil mbeɗo woni dawrugol waɗnomi accude dawrugol 2014 ko mi yiyani nafoore mum. ɗum noon eɗen jetti hen Allah kono hare nde eɗen mbawi wiide wona jokkodiral tan he yimɓe wona communication tan namni ko yimɓe puɗɗo liggade e diwanuji mumen e gure mumen ɗo noon ene ngakki no feewi sabu eɗen mbawi wiide makka maraw ko pelle ɗiɗi fedde hettotoɓe ko haalate ko yahete nden fedde ina sukki kono ala butali makka waɗi tan ko leɗɗe jorɗe kos jiɗi wiide eɓe natani e liggey o eɓe jaɓinani liggey o e pellel gongel ko fedde fellitɓe ɓe yo Allah ɓeydu min jewani kono mbiɗen tan yo Allah ɓeydu. Min noon hande so mbeɗa fonno fellide so tawi en jokkat wullude jeytaare tekruur walla en dartinat ha rewɓe tekruurnaaɓe jibin jambareɓe woɓɓe ɓen teeta leydi men gartir ɗum e juuɗe men gartir gese men gartir koɗɗorɗe men gartir ndimeje men e fof caali men fof taw ko enen jeeyi. Mbiyat tan min won komi gonɗo ha mi rutto e joomam hanti jeytaare tan woni liggeyam hayso kono goppi kam min tan goto mam jokku ko mbaɗatmi ko sabu en ganda hare nde man jogori jibindi ɓiɓɓe leɗɗe. ɗum noon hande ɓurimi hen wonde hande ɗo ɓurɗo musde to yimɓe ɓe taw cuwa yaɓande golle taw kadi ni ronkama yeɓe jaɓan golle sabu eɓe kuuli deedi ha ɓe donki dañdi deedi ɗe mofti kulol maɓɓe
ko ɗon puɗɗotomi jabbude tigi rigi. Aawdi ndi dañaama woni makka men. Aɗon ñaaga onon fof mbason haddiran e haalde. Njaaɓa noon ko MAIS wiyata ko taru taƴondirde maɓɓe artude TEKRUUR yaɓandi remde e ummital. Ɗum haalaama, vidéoji mbaɗaama heen, windaama. Toppitee ɗum no feewi. Toppitee ɗon kadi ko makka wiyata ko hik nde ɗo hitaande 2024 yo sagataaɓe njaaɓana heblude koye maɓɓe e ɓalli maɓɓe, sabu hare nde muusi te so rentaaki hare faya woten ngoppa hay gooto bettu men no bettirno men 1989. Eyi mi haatno ɗo eten qiimu o ma en mbaɗ qiimu goɗɗo, kono en waɗɗinoomi waɗde qiima tawde ma won jooni duuɓi 3 kewaɗen heen. Ɗum noon on jaaraama. Siree KAN, Dillere Adiinde, ngam Jeytaare Worgo leydi Moritani, mouvement des autochtones pour l'indépendance du Sud Mauritanien, MAIS. On jaaraama.